بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e konngol meɗen, yewtere meɗen konngol Lislaam, hono no mbaɗirten ɗum ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e yewtere meɗen ɓenndude ko faati e njuulu. Eɗen kaalanno e geɗe jiɗaaɗe e njuulu. Hannde, so Allah jaɓi, kaaleten ko geɗe ɗe ngannduɗaa, so tawi neɗɗo juulannooɗo waddaama ɗe e nder njuulu makko, njuulu ngu ine bona. Geɗe ɗe noon ine yaha haa geɗe 22 walla ɓura ɗum. Ine jeyaa heen ko wiyetee fiɗɗude anniya mum. Anniyaade e njuulu, en mbiyno ko farilla. Neɗɗo juulannooɗo haa ɓooyi, o fiɗɗi anniya makko, o itti anniya o e njuulu he, o anniyi yaltude e njuulu he, oon njuulu ngu boni. Ɗum noon, holno wonirta? Omo juulannoo, o sikkitii, est-ce que kanko kam omo wondi e sallige walla o wondaani? Eey, o wi wadde o taƴa njuulu ngu, o anniyi yaltude e njuulu he. Eey, ɗo o anniyi o yalti heen, mbele o yaha o salligoyo. E nder heen, o siftori ndeke omo wondi e sallige, ɗo njuulu ngu boni, sabu o anniyiima yaltude e njuulu ngu, woni o fiɗɗi anniya makko mo naatduno e njuulu he. So tawi noon ko cikkitiiɗo ne wondi e sallige ma walla wondaani, oon sahaa caggal mum feeñani mo wonde omo wondi e sallige, tawo o anniyaaki tawo yaltude e njuulu he. Caggal mum feeñani mo wonde omo wondi e sallige, oɗo njuulu makko bonaani, sabu o fiɗɗaani anniya o. Kono ɗoon ɗo anniyi, o anniyiima yaltude e njuulu he. Kono noon o suwaa yaade, hade makko yaade, o siftori ndeke omo wondi e sallige. Eey. Ɗo, ko alay sago anniyo gonngol, o habbira gonngol, o naatana njuulu ngu gonngol, sabu njuulu ngu boni nde o fiɗɗi anniya o nde, nde o anniyi yaltude e njuulu he nde, hankadi ko ndeen njuulu ngu boni. Sa nani ɗum, wonaa omo anniyo, omo yiɗi yaltude heen, alaa, ko o anniyiima to woni ɗo, o yalti e njuulu he. Eey. Hankadi o taƴii ngu, omo yaha o salligoyo, o ara o juula. Eey. Ɗum noon, salligo o ko misal tan, hay so tawi ko geɗe goɗɗe mbaddeɗaa, a anniyiima yaltude e njuulu he, hankadi njuulu ngu a seerte maggu, ngu boni. Ko hono noon kadi ine jeyaa heen accude farilla e teyde. Neɗɗo teya, acca sujuud, walla acca jaggugol e koppi, woni rukƴugol, walla ko nanndi heen. Eey, taw kanko teyi. So o teyaani, ma en kaaloy ñaawoore muɗum, holno heɓitortoo ɗum, accude farilla e darnde mum. Kono teyɗo noon acci farilla o kam, njuulu ngu boni tan. Eywa. Ko hono noon kadi neɗɗo o teya, o ɓeyda e njuulu he farilla. Sa nani ɗum noon ko farilla gollal. Nde wonnoo farilla ko geɗe ɗiɗi. Ne waɗi ko wiyetee ruknu fi'liya e ruknu qawliya. Eey, ruknu fi'liya woni joogdu ndu ngannduɗaa, maana farilla mo ngannduɗaa ko gollal, ko terɗe ɗe ngollata ɗum. Eywa. Wayno jaggugol e koppi en, walla sujuud en, walla daraade nde. Eey. Kono noon, farilla mo ngannduɗaa ko konngol, sa nani ɗum, woni wayno janngugol Fatiha en. Eey. Wayno wiide Allahu Akbar. Eey, ɗee ɗoo ngoni gollal, konngol. Kono neɗɗo so teyi, o ɓeydi e njuulu he farilla mo ngannduɗaa ko gollal. Wayno o teyi, o ɓeydi sujuud goɗɗo, o sujji laabi tati. Walla, eey, o teyi, o jaggi e koppi laabi ɗiɗi. Eey, o ruƴƴi laabi ɗiɗi. Oɗo njuulu ngu boni. Aha. Kono noon, so tawi ko farilla konngol o ɓeydi, wayno o janngu Fatiha laabi ɗiɗi. Eey, ɗo njuulu ngu bonaani. Eey. Wiyaama ɗo o waɗi ko harmi. Eey, o teyi, o fijiri njuulu, o waɗi heen ko alaa heen. O ko bakkaat o heɓata, kono njuulu ngu selli. Eey. Kono noon, won wiiɓe ni njuulu ngu ne bona. Ay Lahdari ne haala ɗum, ne wiya woni ko feeñi ko. Eey, ko njuulu ngu bonat. So o teyi, o ɓeydi, o janngi Fatiha laabi ɗiɗi e farilla. Ɗum noon, so a nani ɗum, ko njuulu farilla, kono wonaa naafila. Njuulu naafila, aɗa waawi janngude heen Fatiha laabi ɗiɗi, eyi, haa laabi tati. Wonaa njuulu farilla. Aha. Eyi, wadde neɗɗo teyɗo ɓeydi, eywa, sujood goɗɗo e njuulu makko, walla o teyi o ɓeydi darnde, njuulu ngu boni. Ko hono noon kadi ene jeyaa heen teyde ñaama, aɗa juula haa gasa ñaama. Eyi. Aɗa jooɗi, aɗa teyyo, a fawanaama ɗoon kaas ma lowol tan pooɗa ngooɓa heen, taw aan teyi ɗum, njuulu ma boni. Walla ndiyam njara, teyde ñaamde, walla teyde yara e njuulu, njuulu ma boni. Eyi. Ko hono noon kadi teyde haala konngol ngol jeyaaka e njuulu. Konngol ngol ngannduɗaa jeyaaka e njuulu he, foti ko pulaar walla ko arab walla ko waawi wonde fof. Jeyaaka heen taw aan o teyi kaalɗaa ɗum. Eyi, taw wonaa konngol moƴƴinoowol njuulu. Holko woni konngol moƴƴinoowol njuulu? Almaami silmini e darɗe ɗiɗi. Eyi. A subhiniima, o anndaa holko o waɗi, o naamndiima ɗoon, gonɗo caggal o ne waawi wiide ka cilminɗo e darɗe ɗiɗi. Walla almaami juuli darɗe nayi mum haa gasa immini adda darnde joyɓiire. A wiima subhanallahi, o anndaa holko o waɗi, o naamndiima. Onon wonɓe caggal ɓe, oɗon mbaawi wiide mo, gooto ene waawi wiide mo, ka ɓeyduɗo darnde joyɓiire, haaɗa ɗo. Ɗum ɗo bonnata njuulu ngu. Eyi, ɓe njokka njuulu maɓɓe, ɓe cujja ba'da salam maɓɓe. Kono noon, so tawi kaa ɗo haala ni heewi, almaami wi alaa ko nayi, o wi alaa ko joyi, ijam alaa ko noon, ɓe pooɗondiri, si haala ka heewi seeɗa, njuulu ngu boni, kisa. Eyi. Eyi. Almaami subhinaama. O anndaa ko waɗi. Ɗo ene woodi, omo waawi naamndaade, ne daganiimo, o wiide, "Ii, holko mbaɗmi?" Sabu Nelaaɗo meeɗi waɗde nden noon, sallallahu alaihi wasallam, hadis Zul Yadayni o. O waɗdaama noon hedde laabi tati, hedde laabi nayi. Aha, ɗum ko haa jannginde yimɓe ɓe. O juuli takosaan makko, darɗe ɗiɗi, o silmini, o jooɗi, o jokki haaju makko. Sahaabaaɓe fof ndeƴƴi. Eyi. Zul Yadayni wii mo, "Ii, njuulu ngu kam koko change, koko wayla walla holno wayi?" O wi, "An." O wi, "Ii, darɗe ɗiɗi njuulɗaa de." O wi, "Ii, jam." O naamndi so heddiiɓe, ɓe mbii, "Eey." Nde woni o addi ko heddi ko. Kamɓe heddiiɓe ɓe ndeƴƴi, eɓe ndeeƴi, eɓe keɗi. Aha. Oɗo naamndiima hankadi feewniti. E o waɗdaama noon e juuluuji hedde laabi tati walla laabi nayi, ari e hadisaaji ɗi hedde laabi nayi en. Aha. Ɗo jooni o naamndiima on, on haalnima o jokki njuulu ngu, ngu bonaani. Eywa, haala ka noon so heewi, njuulu ngu ine bona. Kono noon teyde tan haala taw wonaa aɗa haalda e almaami, ko jeyaaka e njuulu ngu, so a haali ɗum anndu wonde njuulu ngu boni. Ko hono noon kadi teyde yaltina sawto, hay so alaa karafeeje. Eey. Wayno wuutde en. Eey. Walla ko nanndi heen, taw alaa karfeeje ni, walla luuka, ma an tawi tan aɗa juulatnoo tan, luuka walla jaltina sawtooji goɗɗi. Eey, haala kam ine boni, en mbii bonnat. Eey, so tawi wonaa haala ni, a tawi tan a luuki, njuulu ma boni. Eey. Ko hono noon kadi teyde wuttira hunuko muuɗum. So joomum waɗii ɗum, njuulu ngu boni. Eey. Guttuɗo e njuulu, njuulu mum boni. So tawi noon ko hinere nde o wuttiri, omo force henndu ndu, omo yaltina ko heewi, ɗo bonaani so heewaani. Kono noon so heewi, so juuti, njuulu ngu boni. So tawi heewaani, kono noon o waɗiri ɗum ko sabu fijindaare, eey, njuulu makko boni. Juuloowo ne fija e njuulu, on kam hay so juulaani ni, sabu ko ɗaɓɓetenoo e njuulu ngu. A watti fijde. Ɗum hay waasde juulde ɓuri ɗum kisa. Eey, to ponnoɗaa hulde Allah, tawnude Allah, rewde Allah, a dariima ɗoon, aɗa jalkita Allah. Hankadi mo juulaani o sawor ma. Ɗum waɗi kala ko faati e fijindaare, waɗde ɗum e njuulu, ine bonna njuulu ngu. Aha. Te moƴƴaani, ko huunde hulɓiniinde woni ɗoon. Ko hono noon kadi teyde looƴo tuuta e njuulu, aan o teyi. So tawi tuure nde koko fool ma tan yalti, njuulu ma bonaani. Kono aan o teyi, looƴiɗaa, tuutɗaa, a seerti e njuulu ma, njuulu ngu boni. Ko hono noon kadi, aɗa juula, aɗa sikkiti, est-ce que njuulu ngu timmi walla timmaani? Haa gasi njaaɗa cilminɗa, njuulu ma boni. Eey. Ɗo wiyaama hay so tawi feeñaniima caggal mum wonde njuulu ngu timmi. Hay so feeñaniima wonde njuulu ngu timmi, njuulu ngu boni. Eey. Won wiiɓe so feeñaniima, njuulu ngu timmi, njuulu ngu bonaani. Sa sikkitiima njuulu ngu timmi walla timmaani, min kam ko darndam nayaɓiire woni ɗo walla tataɓiire. Jaggu ko tataɓiire, njaha ɓeyda darnde nayaɓiire. Sa gayni cujja ba'da salam. Ba'da salam woni caggal a silmini, cujja laabi ɗiɗi goɗɗi. Eywa, jottoɗa, tahiyoɗa gonngol, cilmina. Sabu a ɓeydi. Kono noon, a heɓindiima njuulu ngu selli. Kono noon cikkitoɗa, est-ce que timmi walla timmaani haa gasi? Eywa. On saha cilmina. Eey. Ɗo njuulu ma boni. Aɗa sikkiti timmi walla timmaani, cilminɗa njuulu ma boni. Aha. Ko hono noon kadi, aɗa juulanno, salligi ma firti. Aha. Won taƴre heɓti ma. Walla taare yalti. Tawa wona desondiiɗo taare. Aha, mo ngannduɗaa ne wonde salas, ko wiyetee salas, salas woni desondirɗo e taare, woni neɗɗo mo ngannduɗaa hankadi ko ñaw heɓi mo, walla ko noon o jibdinira, taare o jaggata, yaltan tan yalta. Hankadi ɗum natti bonnude sallige makko. Walla henndu yaltan tan, yaltan tan, natti bonnude sallige makko. Eyi, kono noon mo wona oɗo, mo wona ñawɗo hono ni o, taw wona noon, sa nani ɗum, taw wona ñaw heɓma, ɓanndu ma welaani ɗeɗo balɗe, reedu ma reglaani, henndu ne yalta, ala, ina bonna sallige. Ko mo ngannduɗaa henndu yaltan ko aldaa e sabaabu. Eyi. So tawi noon ko ñaw o, ñaw heɓma, ɗeɗo balɗe a sellaani, reedu ma ndu reglaani, ne wutto, ne waɗa ballon ma en walla ko nanndi heen. Eyi, henndu so yalti ɗum ɗoon, sallige ma boni. Aha. Eyi. So tawi noon ko yaltugol henndu ndu jaati woni ñaw o, wona ñaw goɗɗo woni sabaabu henndu ndu ne yalta, ala, ko yaltugol henndu ndu woni ñaw o. Ɗo sallige ma bonaani. No mbiyannoomi, eyi, bonnaani sallige. Ko heddo ne yiɗa tan, kala waktu hankadi ya salligo. Ene yiɗa. Eyi, kono ɗum ɗo hankadi natti bonnude sallige ma. Eywa. Jooni noon juulannooɗo taƴre heɓtiimo e nder njuulu he, sallige o boni. Njuulu ngu boni. Eyi. Walla sabaabu taƴre. En kaalino sabaabu wayno ɗoyngol. Omo juulanno, o ɗaani. En mbino ɗoyngol so teddi, hay so raɓɓiɗi njuulu, sallige ma boni. E nder njuulu he tan o ɗaani. Eyi. Ɗoyngol teddungol. Njuulu makko boni. Eyi. Ne heɓto yimɓe ɓe noon, surtout njuuluuji fajiri, salaatu ɗi. Ne heɓto yimɓe ɓe saha. Mi yiɗi waalde, mi ɗaanaaki. Eyi, mbiɗen e golle, fajiri faandi, heddi seeɗa. Min mbiɗen porsa, hamin njuula fajiri, min puɗɗo leloyaade. Eyi, taw min mbaalno ko e golle. Eyi, jamaa mbiɗen njuula fajiri. Eyi, mi tinaani tan, njii mbiɗa jooɗi, yimɓe fof ne ndari. Eyi, min mbiɗa jooɗi, mi anndaa ko joƴƴini kam. Nganndumi kam ngol ɗoyngol teddi. Ko noon, neɗɗo so waddaama ɗum kay, ɗoyngol ngol teddi. Eywa. Anndu, sallige ma hankadi boni. So sallige boni, njuulu boni. Aha. Eyi. Ko hono noon kadi, en mbino suurde awra koye sarɗi sellugol njuulu jeya. Omo juulanno awra makko hunci. Ɗum noon, sa nani ina waɗi awra tekkuɗo, ko wiyetee awra tekkuɗo e awra koytuɗo. Eyi, tekkuɗo hakkunde wuddu fayi koppi gorko o, hunciima. Eyi, walla to juulanno ne waɗi henndu, walla soko debbo, buhal yalti, njuulu ngu boni. Eywa. Walla omo juulanno o seerte tuuba makko. Njuulu ngu boni. Eyi, so tawi awra o hunciima, kanko juulannooɗo, awra tekkuɗo o. Eyi, sabu debbo, en mbi ɓanndu mum fof ko awra. Korlal yalti, henndu wifi, korlal ngal yalti. Eyi, on saha bagi, o artiri bagi o e dow makko, njuulu ngu bonaani. Ɗon ko awra koytuɗo. Eyi. Ko hono noon kadi, omo juulanno soɓe fukki e dow makko. Eyi, omo juulanno tan taare yani e makko, walla ko waawa wonde fof soɓe. Eyi, ɗo njuulu ngu ine bona holɗum? So tawi waktu o ne heddi, omo anndi, omo waawi taƴde njuulu ngu, o itta soɓe ɗe, o arta, o juula taw waktu o yaltaani. Kono so anndi, so taƴi njuulu ngu, o yehi omo lawƴo e soɓe o, o arta o juula, tawata waktu o ɓenni, ɗo bonnaani juulu makko, o jokkan juulu ngu. Sabu toppitaade juulde e waktu o ɓuri teddude e ittude an najasatu, woni soɓe. Sabu en kaalino ittude soɓe ɗe, ine jeyaa heen al qudratu, eyi, hattande kañum e siftorde. Eyi, ne waɗi sarɗiyeeji ɗiɗo ɗiɗi. Eyi, so anndi tan waktu o ne yaaji, ne heddi, soɓe ɗe fukkima e makko, hankadi njuulu ngu boni. Alay sago ko forcé o yaha, o taƴa njuulu ngu, o ittoya soɓe o haa laaɓa, o arta, o juula. Eyi, kono noon mo saligi mum firti kay a sarɗi alaa heen de, hay so waktu o ne ɓenna, an ko njuulu ma ko sellata, njuulu ngu boni, hay so waktu o ne faaɗi. Eyi, a salligoyto gonngol. Kono noon oɗo ne wonde salli, kono soɓe yani e comcol makko. Eyi, hankadi o yahan o ittoya so waktu o ne yaaji, so yaajaani noon, eywa, on saha o jokkan juulu ngu. Aha. Ko hono noon neɗɗo juulannooɗo e jama, goɗɗo ne juula bannge ɗa, walla so ko galle ni. Aan aɗa juula njuulu ma, kanko omo juula njuulu makko. O saggi. Aan laaɓa reedu tan haa mbiya aɗa saggita mo. Njuulu ma boni. Omo jannga aayeeje makko, aɗa jannga ka njuulu ma. Aɗa ruko ma, walla sujud, walla ka janngannooɗo. O saggi. Aan o njaha aɗa saggitoya mo. Njuulu ma boni. Aɗa huccite e joom ma, omo huccite e joom makko. Ɗi fof oɗon kuccite e Allah. Kanko o heɓi caɗeele, aan o ngacca hankadi, njaha aɗa wiya aɗa saggitoya mo. Ndaw laaɓde reedu. Njuulu ma boni. Eyi. So tawi noon ko almaami ma caggiɗa, alaa baasi. Hay almaami ma, Lahdari ne haala, wonde a saggitta almaami ma so wonaa fada saggiteede. Eyi, ɗo mbatten ɗo hakkille. Waaɓe no amen ni, fuɗɗiiɓe meeɗde ganndal seeɗa, jannguɓe haa risaala en, ne keppa, walla jannguɓe Quraana kunji seeɗa, so almaami ne jannga simoore nde ngannduɗaa joomum ne reeni nde, woɓɓe ne keppa ko almaami saggata haa ɓe caggita. Kono wonaa noon. Almaami ine fuujo, eyi, ine sagga ko ɗiggini. So a yii ceernaajo Fuuta, jaraani haalde e gure ɗe, ɓaarnuɗo almuɓɓe haa heewi, ne juula futuro saggi e li ilaafi Qurayshin. Ronki yaade tan. O saggita caggal mum, nde o silmini nde, o wi, "On nji'i almuɓɓe, Quraana hay gooto jeyaa. Wonde mi janngi tan, mi janngini, mi ɓaarni, ko mi haafis gila duuɓi, hay gooto annda alaa, hay gooto jeyaa Alqur'aana. Li ilaafi Quraysh saggumi, almuɓɓe waɗɓe ɗo hitaande walla duuɓi ɗiɗi ne jannga ɗum." Kanko hay gooto annda no foti duuɓi, omo ɓaarna yimɓe. Wadde ko joomum waawi ko, sahaa ko hakkille o yaltata heen. So almaami saggi, ronki yaade, so saggi, o fuɗɗito hoore aaye o, o arta. So arti ina hasi o ɓenna. Sabu neɗɗo kam, haangetaaki kam, haani jannga aaye mo waawana, mo ngannduɗaa o huñaaki ɗum. Wadde ko huñi ko, ko ɗum o janngata. Ko janngata ko noon, ko ɗum o saggata. Eyi, so ɓocciti mo, o ronki yaade, o artiroyi aaye o, o refti heen, o ronki yaade, o artiroyi ɗimmol. Eyi, walla o jiɓiima, hankadi o diwa, sabu Quraana ko aayeeje keewɗe ne nanndi. Aayeeje keewɗe ne nanndi. Mi won mo nanmi ne jannga Yaasin, mbiimi oɗo almuudo, mbiimi oɗo Yaasin makko ɗo haa ɓaawo janngo gasata so wallaaka. Sabu heen won heen aayeeje nannduɗe. Kanko so ari haa ɗoon, o fuɗɗito aaye gonɗo caggal, caggal o. Eyi. So ari haa to foti ɓennude ɗo, o rewna heen ko woni caggal ko. Mbi oɗo gaynata, sabu hankadi o ɓennata. Eyi, nokkuuji ɗi ne nannda. Jooni almaami so ari noon, waddaama noon, diwi noon, sikki ko ɗoon, ne jokki, aɗa waawi saggidde mo ɗoon. Eyi, sabu o anndaa. Kono noon so anndi, a fadat. So yehi o arti, o ronki yaade, on sahaa o deƴƴa, kanko almaami o, woto forsu haa ɓurta kadi. Eyi, sabu sahaa woɓɓe ndeysaan mbiyata ko ne kersini walla ko nanndi heen, mbiyata alaa ko maa tan peewnita. Eyi, sabu ne waawno. Kono noon, so a wi aɗa tiiɗa hoore, so Allah wiima hannde, "Inna anzalnaahu", o joofata, jap. So a wi aɗa tiiɗa hoore, so reenaaki, ɓeydoto soofde kisa. Eyi. A deƴƴat. So a deƴƴii noon, almaami o firti a fadii saggiteede. On sahaa gooto, ko tee kadi ko wonɓe caggal almaami ɓe, sappe yeeso o, heedɓe e makko ɓe, ko ɓeen caggitta. Ɗum waɗi ɗoon ko gannduɗo ñaawoore njuulu, so jiiɓiima no jiptortoo, ko ɓeen poti daraade ɗoon. Wonaa ɓurɗo heewde duuɓi. Aha. Wonaa ɓurɗo heewde kaalis darotoo ɗoon. Ko keewɗo ganndal, baawɗo feewnitde, baawɗo no almaami o ni, baawɗo feewnitde njuulu ngu, so jiɓiima ko oon darotoo ɗoon. Kono a yiyat neɗɗo wona sappe joyo ɓiijo, almaami sagga ga, joomum wiya ne saggita. Eyi, wonaa noon. Wadde Neɗɗo juulannooɗo, o saggiti goɗɗo mo wona almaami makko, njuulu ngu boni. So tawi ko almaami makko, njuulu ngu bonaani. Ko hono noon kadi juulannooɗo woni e hakkille jaleeɗe. Aha, wona moosde. Eyi, moosde kam, tabassum, ɗum bonnata njuulu. Kono noon jaleeɗe tan, hakkille jaleeɗe, ɗum ɗo, sa teyi, sa teyaani fof, njuulu ma boni. Eyi. Jaleeɗe kam, wondi ko yaadaani e njuulu. So tawino ko goɗɗo woni to kadi ne haala ni, haala ka, eywa, fooliima, a ronki ittude hen haqqille ma, a forsi ha a tampini, a jali, eywa, njuulu ma boni. So tawi noon ko caggal almaami o woni, ɗo ene wiya woto tañ njuulu ngu, njuulu ngu boni kono woto tañ ngu. Yo jokku njuulu ngu haa almaami silmina, o yaha o juulta njuulu makko. Eyi, ɗo ine waɗi noon sarɗiyeeji tati. O jokkan njuulu ngu e almaami haa almaami silmina. Sabu jalde haa gasa yaltira noon njuulu ngu, ɗum ko bonde needi e njuulu he. Joomum jokkat. So almaami silmini, on sahaa o juultoyo njuulu ngu. Eyi. Sarɗi gadiiɗo o, taw waktu o ne yaaji. O anndi so juulde e almaami haa gayni, o yehi, o juulti, o waawi juultude haa o gayni taw waktu o yaltaani. Ɗo o jokkat. Eyi. Ɗimmo o woni njuulu ngu taw wona juma. So tawi ko juma, o taƴan ɗon ɗon. Eyi. So tawi ko juma ɓe njuulanno, o jali, o taƴat, o habbita. Sabu so almaami gayni, o waawa juulde juma hankadi. Eyi. O taƴat, o habbira, o anniyo gonngol, o habbira, o rewa e almaami. So tawi koye darnde ɗimmire nde wonno hankadi, darnde adiinde nde, so almaami silmini, o yoɓa nde. Eyi. So tawi waktu o ne faadi, so anndi, so juulde almaami haw gayni, so mo juulto e waktu o yaltat, ɗo o taƴat. O taƴat ɗon ɗon, on sahaa o juulta hade waktu o yaltude. Eywa. Tataɓo o woni, taw jaleeɗe ɗe kadi ko poolaaɗo ɗum. Walla ko jejjitɗo. Eyi. Ɗo so waktu o faaɗi, eyi, walla ko aljuma, walla jaleeɗe ɗe fof kanko teyi ɗum. Kanko teyi jaleeɗe ɗe, ɗo wiyaama yo taƴ wondude e almaami. O juulta ɗum. Aha. Ko hono noon kadi, aɗa juulanno ŋaañiɗa, alaa baasi. Kono noon, so heewi, aɗa ŋaaño tan, ŋaañoɗa ga keeci ga, ŋaañoɗa koyngal, ŋaañoɗa, ŋaañgol ngol heewi, njuulu ma boni. So tawi ko seeɗa, woodi to ŋati a ŋaañiima gootol, yoni. Walla yehi haa ɓooyi ɗimmol, yoni. Kono aɗa ŋaaño ga, aɗa ŋaañco to ɓanndu ndu ne ŋata, njuulu ma boni. Taƴ njuulu ma, njaha ŋaañoyɗa haa ceerta heen. On sahaa ngara, sa ari cohlira njuulu ngu. Aha. Eyi. Walla o ŋaaño ɗo haa ɓooyi fijira waare makko nde. Eyi, fijirde waare nde ene aña. Aɗa juula, aɗa ŋaƴƴina peɗeeli, koye geɗe gañaaɗe e njuulu jeya. Aha, ɗeen geɗe. Eyi, jooni noon bonnata njuulu. Kono noon so heewi, a ŋaƴƴini feɗeendu ga haa ɓooyi pijira waare ga, aɗa juula, aɗa ŋaaño ga, njuulu ma boni. Eyi. Ko hono noon kadi, eywa, ko ngannduɗaa ne sohlin ma, aɗa juulanno hankadi a ronki tan jaggugol e koppi. Won ko heɓti ma e njuulu he, so ko ñaw, so ko waawi wonde fof, eyi. Walla a sonndiima en, a waddi heen, a ronki jokkude tan. Hankadi aɗa ɗojja tan, a sonndiima, aɗa ɗojja, aɗa wadda heen. Njuulu ngu boni, a taƴan njuulu ngu, njaha, njaroya ndiyam haa ceerta heen. Eywa. So tawi noon, eywa, aɗa waawi jokkirde noon njuulu ngu, ko hemma ko, ko sohlin ma ko, keesi ki muusata, kono noon aɗa waawi forsude, a waddi heen, a jokkiti farilla o, ɗum ɗo alaa baasi. Kono noon, so tawi ronkiniima waɗde farilla o, hankadi njuulu ngu bonat. Eyi. So tawi noon koko hemma sahaa gooto tan, a waddi heen, caggal mum iwi, ka conndinooɗo, a ɗojji, a ɗojji, caggal mum iwi, hankadi njuulu ngu bonaani, aɗa waawi jokkude njuulu ngu. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo njuulu ngu ngannduɗaa, eywa, wayno njuuluuji ɗiɗi dennduɗe waktu, wayno tisbaar e takkusaan, oɗon nganndi to naange muti ko toon waktu mum ɗimmo o haaɗi. Eyi, omo juula takkusaan, o siftori o juulaani tisbaar, tawa naange mutaani taw. Taw waktu o ne heddi. Omo waawi juulde tisbaar haa gasa o juula takkusaan, taw naange mutaani. Oɗo takkusaan mo juulatnoo o boni. Woni siftorde waktu e nder waktu. Walla omo juula geeƴe, tan o siftori ndeke o juulaani futuro. Kono noon fajiri yonaani taw. Omo waawi juulde futuro, tajja geeƴe, o juula futuro, so o gayni o juulto geeƴe. Taw waktu o yaltaani. Ɗo geeƴe mo juulatnoo o boni. Eyi, woni siftorde waktu e nder waktu. Kono noon so tawi waktu mo siftori o, so anndi o juuliima haa gasi, o wi omo juula o ga. On sahaa, waktu o ɓennat, o jokkitan oɗo haa gasa, o fuɗɗo juulde waktu gadiiɗo o. So tawi noon ko njuulu faatiingu kadi o siftori. Njuulu faatiingu, ɓennungu ko ɓooyi, te oɗo waktu mum nana ɓenna, o juulan ɗum. O jokkitan oɗo haa gasa, o fuɗɗo juulde oya. Banndiraaɓe, no wayno ko joginoɗen e hojomaaji timmi, wadde en kaaɗan ɗo. So Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, inchallah, jokken. Haa jooni ko faati e ñaawooje njuulu. Wonnoo ko yewtere meɗen Konngol Lislaam. Eywa, eɗen njaadanno to bannge kameraaji to, musidɗo meɗen Jibi Dieng, to bannge montage, musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.